محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد تشغل سلمندي جورade dendangal tawtarade e nder o jonde e ñaagaade ɗum yahwi ko won gardiidi seeɗa ko faati e saabi jonde men ɗo woni ko jiɗɗen wadde hade men puɗɗaade golle ɗe tinno ɗon noon eɗen ñaaga yo en ndeƴƴen keɗoɗen kettoɗen kadi mbele mbawen famde ko haalete ko ganden kadi golle ɗe hon no fotata yaaru ko adi fof jooɗiɗen ɗo ko jonde mu sabaqat enen mbiyata ɗum e pular kawgel to bange jangde alquran no ceerno ahmad hamad ceerno haalir ɗum ɓooyi ko fuɗɗa ɗo e ngol ɗo wuro e kirjingol e yamirore ceerno men ceerno ibnu umar ceerno yamirino dendangal jangoɓe walla janginoɓe wonɓe e dow ɗo wonɓe e ngol ɗo wuro yoɓe mbat fedde wootere taw fedde nde ene rendini dendangal janginoɓe e nder wuro Madina Gounass taw fedde nde rendini nde koko faate e jangde ko yowiti e jangde ko moƴƴinta jangde ko nawrata yeeso jangde fedde nde ene woodi gila nden kadi fedde nde kadi ko hen woni e nder mum noon e kirjil makko kam e nder kirjilgol makko kanko ceerno men ceerno Oumar Ceerno oɗo musabaga fuɗɗa alhamdulillahi rabbil alamin ko fuɗɗa ko kadi en jii kadi hitande fof e ɗum ɓeydo koto bange noon worɓe kañum tan wownoɗen wadde fodde ko ena wona duuɓi 5 ha jeegom ha jeeɗiɗi kala nde ena waɗa kanko ceerno men ceerno Ibnu Umar Ceerno kanko hirjinta so waktu mum yonti siftina hay hikka o namdima kam ano gorɗon on cuwata mi imam aha kay ko hemmin goni inchallahu taala ene feɗɗita so Allah jaɓi ha woni hedde duuɓi jeeɗiɗi noon no kala nde gasoyi jonde nde ko kanko timmintande ɗum kadi gardiron ɗum noon teddugal mum kadi kanko timminta jonde nde kanko arata o timmina jonde nde o waɗa duwaw o rokka en kadi wasiyaji makko yo o wasito en inchallahu taala hikka kadi ko kanko waɗata ɗum so Allah haaji omo felliti ɗum omo fellitani ɗum kadi kala ko ɗum namdi kadi o wi noon omo yiɗi rewɓe ɓe kamɓene kadi yoɓe mbattu waɗde ɗum teskade hankadi ni yiyama kamɓene jangde nde ɓe keedani hen caggal kono teskade ko kalanɗen joni joni e sifa Madina ne jogii sifa mum keeriɗo wona kala no neɗɗo yiɗiri ko noon waɗirta no jogii ko teskete hen ko heewi surtout to banggue rewɓe ellaji ne yaawi feeñde hen rentade noon ɗin ɗon sifaji fofof ɗum waɗi hitande fof emin eɓɓa kono eɓɓore nde ronka yo gas hitande fof noon kadi o hirjin ha no rawan ndeya
o hirjinino ɗum kirjingol cattugol ngol ne kadi min pellitino wadde ɗum kono on saha koye mawlude fonno hawrude ha eɓɓanoma nanganoma hay ñalawma e nokku to fotata waɗede Allah ñaawi e nder yolde ɗanngal jolani mo woni o ala ɗo taw on saha no hirdinirtuno ɗum ni ɓurantano min wadde ɗum caggal makko min jiɗano wadde ɗum sona e taweɗen ɗum waɗi min laji ɗum Allah waɗi kadi rawane yiɗanoma kono kadi newoyaki Allah ko hikka noon ñaawi yo ɗum waɗi min jettira ɗum Allah joni noon musabaqa woni kawgel alqur'an fandare men e musabaqa o fandare nde ko jiiten ɗo ko fof ko hunde feeñde kono woni fandare beele yimɓe ɓe ɓeydo wattude hakkille e jangde jogo hen himmeji janga kadi ha moƴƴa ɗum woni fandare nde fandare nde ko ha jange taw kadi ko jangde moƴƴude sabi aduna o fof na janga jangdere moƴƴude enen ne en ɗon kaani jangude jangdere moƴƴude ɓe ɓurani en wawde jangude ɓe ɓurani en kadi hakkillaji kadi janguji ɓe ɓurat en tan ko himmirde ɗum e wadde ɗum haaju neɗɗo kala ko himmir kala ko waɗi haaju o gasna ɗum o wawa ɗum kadi no heddiɓe ɓe mbaɗi ha mbawi enen ne so en mbaɗi noon en mbawata yo Allah wallu en e ɗum noon musabaqa men o noon eɗen gandi fuɗɗorade ɗum e sifa nde min puɗɗorno musabaqa o to bange worɓe min peccuno ɗum koyno tolnoji tati kono woni fandare mawde nde inchallahu taala musabaqa kala mo ena waɗe ɗo to bange worɓe mum e to bange rewɓe taw ko rende alqur'ana meɓe gonata taw mo renani tawitaki ɗum woni fandare men ɓurɓe mawnude nde oɗo saha noon gonɗen koye fuɗɗode golle ɗum waɗi noon eɗen ƴettira ɗum seeɗa seesa ha min jettoyo to min jiiɗi yettoyal to gote mon fof ɓeydo wattude e ɗum hakkille anda ko ɗum woni fandare nde musabaqa o noon no mbiruɗen nane ni en pecci ɗum e tolnoje tati tolno gadano o kanko koto arde tawterede hen kala ko famɗi omo jogui hilibaji nayyi taw ɗi kam on wawi ɗum on moƴƴin ɗum kala ko famɗi ɗum woni tolno keɗɗo less o tolno goɗɗo mo ganduɗa o woni tolno kakkidiɗo o jomum kala ko famɗi omo jogui fodde hilibaji sappo ɗin kadi omo reeni tolno goɗɗo o ko ɓurɗo hilibaji sappo ha yetti dengol fonno wonde ko remɓe meɗe tan taw goɗɗo jillani e maɓɓe e teskade noon fodde ko jogiɗen e renɓe eɗen jawi ɗum no feewi e jangde men nde no wayni kala ko famɗuno eɗen ponno dañde hitande fof fodde renoɓe kala ko famɗi capanɗe taw eɗen daña ɗum hande en poti ummade noon en poti ɓurde ɗo en jogui jooto noon inchallahu taala no yarata ni ɗo e duuɓi garoyoji eɗen jogui jooto ma en dañ ɗum bal ha temedde eɗen jurti dañoy ɗum yo Allah waɗan en noon joni noon fedde ɗe ganduɗa ene rendini dendagal jangguinoɓe alqur'ana e nder wuuro he e nder fedde he kadi eno sosa hen goomu
ngun goomu ko kamɓe kalfina ko faati e jangde e sifo kuuɓɗo ko faati e musabakat o e sifa keeriɗo ɓen ɗon noon ɓe ngoni sappo mbeɗe onon tawaɓe ɗo ɓe gandon ɗen koye on goomu ɓe jeeya ko ceerno ahmad amar ceerno goto jooɗiɗo ɗo o e ceerno habibu mama en mbiyata ceerno habibu yaro alpha to galle mama legal ɗaygoto e ceerno mahmoud sall goto mo ganduɗen omon ɗo kawa e jonde he e ceerno haruna diop to darussalam galle ceerno darussalam e ceerno cheikh talla goto jooɗi ɗo mo heeɗi kam banggue ñaamu e ceerno saidou mo ceerno ahmad baro mo ceerno saidou ene mbiyata galle kiiɗo ceerno seydou ba ko noonne kadi ceerno ibnu oumar sow mo ceerno ousmane sow goto omon ɗo jooɗi kanko e ceerno siraji kebbe goto mo ganduɗen e ceerno siraji diallo goto kadi mo ganduɗen mo gonduɗen e duɗal men to e min kalɗo e mon o minen ɓe ko sappo minen goni goomu halfinade ko faate e jande e sifo kuuɓɗo ko faate kadi musabakat o e sifo keeri eɗen kadi tosi kadi goomu gongu ko faate yuɓɓinde ko faate jangde kala nde jonde jangde jooɗi ko wayno ɗe o gueɗe ɓen ɗonne kadi kalfina ɗum ceerno boubacar thiam goto mo ganduɗon jangguinowo galle ceerno mouhamadoul bachir ceerno to legal sifawu e ceerno baba galle thiam goto gonduɗe ceerno abdourahmane to darul masiyeti ko noonne kadi ceerno ahmad tidiane sow mo ceerno abou sow to legal nasrullah e ɓeɓe ballodirta ko ɓeɗo kalfina ko faate yuɓɓinde ko faate jonɗele jangde kala ko yuwiti e ɗum ɗum kadi garten ɗum hono noon joni noon garten e musabakat o onon jangoɓe ɓeyɗo noon wattude hakkillaji kanko so faye jangude ene teske e jangde makko geɗe nayyi taw no wawi yahoyde ha geɗe sappo teskade noon ko ɗum kesum e ko heewi e men ɗum waɗi sattinaka ene newna ha newi wona ko satti wona ko teeɗi geɗe nayyi o teskante he ɗen geɗe nayyi kala hen gueɗel won toɓɓe ɗe o dañata koye ɓurodirgol toɓɓe ko ɗon hankadin gaddotoɗo o aruto na en paami ɗen geɗe nayyi gueɗel gal woni welngel goo ene teske hen rende ko jomum jangata ko ɗo toɓɗaneɗa ya janguɗo a jangi ɗum ha yettima saggande ala hen so saggi hen omo ustane toɓɓede wotere so jangi ɗum ha yetti omo heɓa hen fodde toɓɓe nogas e joyi na en paami gueɗel ɓimmiwel ngel ene teske hen ko jangi ko taw o saggani taw omo totti ɗum no foti tottirede woni holɗum bonande ala hen wona wahlude helmere wona wahlude masgal so neɗɗo wahli masgal bonni so wahli lengo helmere nde o bonni omo ustane kadi toɓɓe ɗiɗi bonnude ɓuri bonde e sakkude pour paamiron ɗum noon ɗon nani jangoɓe neɗɗo no wasa saggude oɗa sagga laabi ɗiɗi neɗɗo mbiyannomi kay no sagga laabi tati
oɗa bonna laabi ɗiɗi bonnuɗo laabi ɗiɗi o cagguɗo laabi tati o on adomo on wiye kañum heedi yeeso pour paaliron ɗum noon oɗa saggi laabi nayyi oɗa kañum bonni ko laabi tati kono o saggani wiye an cagguɗo laabi nayyi o ko an adi bonnuɗo laabi tati te saggani on paami no feewi ɗum kadi gandi noon ɗum hono noon taw ñaawore nde so faye ñaawo yeyde ngandon kam koye ɗum tuuga gueɗel so jomum noon jangi saggani ne heɓa toɓɓe nogas e joyyi jomum saggi bonnani ne heɓa toɓɓe nogas so jangi o bonnani omo dañi toɓɓe nogas won toɓɓe capannayyi e joyyi tata ɗiɓel ngel hen na teska moƴƴugol jangde nde neɗɗo no janga saggani bonnani kono no jangde nde yooɗani ɗum noon ene ɓuuri teskenede janguɗo ñawore no jangde yoɗirta so hoddirama yimɓe potodiri to banggue wasde saggude e wasde bonnude jangde oya ɓuuri yodde jangde oɗo ɓurɗo yodde jangde o on kadi ne teskane hen ɗum kadi paamiron ɗum hono noon tata ɗiwel ngel nayi ɗiwel ngel so tawi noon jomum jangi moƴƴini e moƴƴingol ngol omo rokke hen toɓɓe sappo e joyyi woni ɗe ngel tati dengol ngol tottugol ngol ko hono noon kadi moƴƴingol ngol nayi ɗiwel ngel ngel sakkiti jomum na teske e jangde mum nde sawtuwol ngol sawtuwol noon teskete hen ko ɗiɗi goo yongol toow taw so uurima kala gonɗo ɗo fof nani taw wona hay hefnan ɗo kono nanata ko jangata ko sawtuwol ngol no foti ummade dow to teskede banggue sawtuwol mo sawtuwol mum ummaki no ustane toɓɓe ɗiɗi e gumminɗo sawtu o no rokka toɓɓe ɗiɗi e dow mo umminani sawtuwol ɗimmiwel ngel ne teske e sawtuwol ngol halsugol towine yo wondude e ñuñgol woni ko mbiyeten barnude bar noon bawɗo wonde foof noon kala bar mo mbawɗa e bar mo mbawɗa ñimbude foof yo won jangde nde ganduɗa ena waɗa baar so tawi noon kanko sawtugol ngol towi kono baar naata on no ustane hen toɓɓere wotere janguɗo noon sawtugol ngol noon no towi yenti kadi no regi no waɗi baar omo rokka e toɓɓe joyyi so rengi fof o wona toɓɓe capanɗe jeegom e joyyi gueɗel hen fof no jiiɗi hen ko ɗum teskante wa amma noon welde sawtuwol no anda ɗum ko sifa tagodi wonde Allah waɗi daaɗe ɗe ko belɗe so jimi ne weeli so jangi ne weeli hay so kaali so daasi seeɗa haala mum ka taw kono weeli ɗum ko sifa tagodi kono haqiqa belgol teskaka hen so wona allahumma illa ɗiɗo gari kawɗi to banggueji ɗiɗi fof sawtuji ɗi no towi eɗi mbaɗi baa hankkadi noon ƴewete ko ɓuuri hen welde nonno belgol ko sifa mo ganduɗa ko sifa medgol min wonko welata kam taw welani oɗo taw min ɗum ne weeli am oɗo welani e mum ɗum waɗi ɗon haqiqa ɓurani teskede gandiron noon kam jangde nde ko ɗegeɗa nayi woni ko teskede wona min paami no feewi nani batto en hakkille no moƴƴi onon jangoɓe walla hay goto mo jogo ko wiyete kulol walla jangɗere walla fayre hay goto e mon wiyetaki yo janggu so wona ko jangi ko wawi ko janguɗa ko mbawɗa noon alhaal ɗum fotani tidde fotani sattude sene jange kutoroɗen konngol Allah subhanahu wa ta'ala ngol o wi
wa ida quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. So alqur'an ene jange keɗoɗe hay sa anda ko haalete ko holko ɗum woni e heɗo sababude teddinde e mawninde ko haala Allah woni haalete. hay so noon hay hunde andanani ko haalete ɗon holko woni, kono keɗoroɗa sababude rokkude hurum e teddinde konngol Allah woni haalete. kettoɗe wonande nanoɓe faamoɓe ko haalete ko beele mbawa naftorade. ɗum waɗi eɗen ñaaga yo en tinno e ɗum la'allakum turhamuna mbele oɗon jurme. joni noon ko adi eɗen puɗɗo e ɗiɗo ton musabaka o mbiɗen en mbaɗi ɗum no annamo tonnoji tati. tolno hen fof noon wonko heeɓi notitade hen e duuɗe certuɗe gonɗo e nder wuuro he. ɗum no duɗal fof newnana ko addude tato e tonnoji tati ɗi. sono jogui almudo joguiɗo ɗiɗo tonnoji tati fof kala hen tonno on wawi addude. to banggue hisibaji nayyi fodde ko ene wona nogas notitima hen. fodde ko ene wona nogas notitima hen. eɗen ndima inde mabɓe so tawi kadi jomum heeɓi arde kadi waɗa min maale tan wadde jomum ari nan ɗo. hen goto o wiyete ko Lalla Zeynab mo ceerno Mahmoud Jalaluddin o janggal koɗo duɗal ceerno gonɗo nder galle duɗal rewɓe woni mo gonɗen o. goɗɗo o wiyete ko Habibatu Siraji Sow janggal ko duɗal ceerno Hammad Diallo to leegal Sifa omon ɗo. Habibatu Siraji Sow hay so jomum waɗanni tan joofo feɗendu mum andina wonde ari. goɗɗo o ko Ummu Hamidou Ba on janggal ko duɗal Cheikh Tidiane mo ceerno Abou Sow leegal Nasrullah wona on ari nan ɗo. goɗɗo o ko Zeynab Mouhamad Tall janggal ko duɗal ceerno Siraji Sow to Nasrullah. goɗɗo o ko Aishatu Mouhamad Dawouda Dem janggal ko duɗal ceerno Ibrahima Gande wona on nan ɗo. goɗɗo o ko Hourey Siraji Moukhtar Diallo janggal ko duɗal ceerno Baba Galle Diop to Darul Hijra leegal Darul Hijra. goɗɗo o ko Ami Konnat janggal ko duɗal ceerno Mouhamad Mansour Ly to leegal Siba. ko hono noon kadi Hadja Sow janggal ko duɗal ceerno Siraji Baro to leegal Rahmatullah. goɗɗo o ko Binta Diallo janggal ko duɗal ceerno Alhaji Diallo e wonno kayit woni arine waɗaka hen inde leegal ngal. nonno ene wiya kala gadɗo almudo yo waɗi hen adresse o. duɗal ngal sono jogui inde o waɗa hen inde duɗal ngal so leegal ngal ne kadi o waɗa duɗal ngal leegal ngal woni. ko hono noon kadi Mariam Sarr janggal koye duɗal sohna Lalla Hallum mo ceerno to galle ceerno Mouhamadou Bachir Thiam. ko noon kadi Fatimata Abou Ba janggal ko duɗal sohna Fatimata Binta mo ceerno Ibrahima Oumar Bayel to galle ceerno Ousmane Thiam. ko noon kadi Khadijatou Dia janggal ko duɗal ceerno Moussa mo ceerno Ousmane Diallo to leegal Nasrullah. ko noon kadi Fatimata Hamidou Sow janggal ko duɗal sohna Fatimata Oumar Sow to leegal Amanatullah. ko noon kadi Mariam Abdoul Aziz Ba o ari on ɗo o janggal ko duɗal ceerno Baba Galle Thiam to Darou Talaba to Darou Machete ɓuri andre Darou Machete. ko noon kadi Houley Ba janggal ko duɗal ceerno Alhaji Ba to leegal Amanatullah on ari nan ɗo. ko noon kadi Fatimata Souleymane Sow janggal ko duɗal sohna Aishatu Oumar Sow to leegal Amanatullah on ari nan ɗo. Khadijatou Diallo
jangal ko dulal ceerno ahmad baro sy waɗaka ɗo noon inde leegal ngal ko leegal ɗaybato ko noonne kadi mariam siraji moussa yahya o jangal ko dulal ceerno oumar dem to leegal amanatullahi ko onon noonne kadi hafsatu sow jangal ko dulal ceerno mouhamadou oumar diallo inde leegal ngal kadi waɗaka ɗo on nan ɗo hafsatu sow madina centre ko noonne kadi juwayriyatu ba jangal ko dulal sohna zeynaba ceerno to leegal madina centre galle baba haruna wayi ene wayno ko ɓeɗo nogas kamɓe ngari notitade e oɗo tolno tolno ɓimmijo o woni joom jiɗi baaji sappo en Aisata e bonum tempo fof jangino jangino e gonda e galle goto to bangi joom hiɗi baaji sappo en ɗon ne kadi no mbiɗen ni ari notitade hen ko fodde sappo e nayo ngari notitade hen e duuɗe ceertuɗe ɓen sappo e nayo ɓe hen goto ko bobo diallo jangata ko duɗal galle ceerno to nokkumen ɗo goɗɗo o ko hawa ahmad thiam jangata ko duɗal ceerno ibrahima gangue to leegal nasrullahi goɗɗo o ko hawa ibrahima dia to leegal musfala jangat ko duɗal ceerno baba galle thiam to darul machid goɗɗo o ko hawa ba jangat ko duɗal ceerno alhaji ba to leegal amanatullahi goɗɗo o ko hurey diallo jangat ko duɗal ceerno moussa mo ceerno ousmane diallo to leegal nasrullahi goɗɗo o ko huley ishaqa ba jangal ko duɗal ceerno hamad diallo to leegal chifaou goɗɗo o ko hafsatu siraji mbayi jangal ko duɗal mouhamad oumar wele to leegal neere goɗɗo o ko muminatu sy jangal ko duɗal mouhamad ceerno mouhamad oumar sadou diégue to leegal madina centre ko noonne kadi ummu oumar mo ba abdoullahi ba jangat duɗal ceerno tidiani yahya to leegal ɗaybat ko noonne kadi aishatu thiam ɓurɗo andirede ansa jangata ko duɗal sohna bintou ba to galle ceerno ousmane thiam ko noonne kadi hajja yahya dia onne jangata ko duɗal sohna fatimatu oumar sow to leegal amanatullahi ko noonne kadi hawa ahmadou ba jeeyaɗo leegal karamatu jangat duɗal ceerno aissata oumar sow to leegal amanatullahi ko noonne kadi mariam siraji ɗayba ko noon adresse waɗa mariam siraji ɗayba tan ɗum waɗa ɗo eyyi jangat ko duɗal sohna moubarakatu mo ceerno ahmad diane fas to galle ceerno ɗo ko hono noonne kadi fatimata binta dia onne jangat ko duɗal sohna hadja zeynaba ceerno to leegal madina centre galle baba haruna wayi en wayno ko ɓeɗo sappo e nayyi ɓe ɓuri tawtere to banggue ribaji sappo ko amma noon so tawi noon koto banggue renɗe en wayno ko tato ngadi goto ko aishatu ibrahima kane on kañum ko denɗo jangata ko duɗal ceerno mouhamadou oumar wele to leegal neere goɗɗo o kañum ko yiija ali mbow onne kadi ko denɗo jangata ko duɗal ceerno tidiani yahya to leegal ɗayboto
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإنك لأجرا غير ممنون وإنك لخلق العظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. صدق الله العظيم. محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلم
jali eno ko reid mum jadi Allah nyoke ahmada